avec météo en jahat yewen la diva banaka dum non o yew hol ko jayle Sénégal finiri jono en jaton to vide titre kadim yetti mablay musa ke bismina egal garato so tay roi feunutima ngar sen e rugduk meden revu des titres konon ci gingudu tirten ko jaynde quotidien ben ndawri hande o ko desarge mo mbobes on gandi hanki non jagordo musa balla fofana desi ni haye yaade ton ewtaade gon ko don mbobes e ko dandi hen dum sabi o do saha monowi hay acci yidde kurkaaji to niye nganda hore ba ko salteji mun ton e ko tan nandi hen dum non way addana besmuldi rafe ko nanden o do saha dari lank ngam waylude ton to mbobes aussi ko yoti e temedidi e jeego milliards fonds CFA dum non ko coopérative meden nettoyer dont les ordures dum non masaba be ngitta kala ko woni ton tan mbalitaajen e ko nandi hen en ji der jaynde kam ko natal makko kam ko Moussa balla fofane be do ganda ko pittobe ton tan halaba tos be ngarti e ko yowti e hajju dum non ko pop ngin ko reji meden isayan ko be mbar dum hadande Abdoulaye Moussa ke bo do saha Senelek ma wallibe ko yowti e temed de joy million ngaji dum non ko France CFA ko yowti e kadi men ndawni ku bame ko nandi hen hay kabaruji kebaade hak hanki di ko yowti e ndiyam egalement ma ardibe meden dara hena on don hajju pop ngin wawa rewde lawol jaynde hande artibe be ganda ko rewbe yeyobe furwen e ko nandi hen be mbadi hen trois portraits dum non ko beedo yeyobe rewbe tata dilobe te on don fannu en ji natal Basirou Diomaye Faye son excellence labdo leydi meden on gandi yehi ton to gana ko hanki yotti ton kam ko non ko besngulde Abdoulaye Moussa ke be yalti gondude koninkobe be njabbi dum ton ha ni o do mo ganda kani woni nana ko foado lamdo leydi gana be mbare dum non ko jabbu gal payodin gal jaynde arti ha joni e lagde guerre numero 2 mbo écrit walo kam ko non tout ma ko yote scroquerie to bangé visa ko golletan ne way lawol o do saha wali hanki o jemma makko gadiro ton to suudu dumbirdu ndu rebas en na njawtata ewen jaynde wonde alors jaynde sud quotidien kanyumel be ngarti ko ko yoti e campagne agricole 2024-2025 dum non ma war ka Abdoulaye Moussa ke be wiata ko remoɓe ngada beñe no fewi mbiɗa fondi ko on mo mbatta utiliser ɗe wonno ko yowti e engrais no walla ɓe to banggue ndeema e ko nandi hen ma usti hena tolni e nder temedere kala jittuɗa nogas ɗiɗi woni 22 walla ko 229% ko plutôt 22% temedde ɗiɗi walla temedere kala jittuɗa nogas ɗiɗi ɓe ma wonko fawta e ko yowti e coggu on ɗon engrais ɗum non ma won ko wallit no fewi ɗiɗo ɓesgol leydi Sénégal ha tengti remoɓe kam ɗum ɗon ma waɗɓe gada beñe en ji toon to place mbo Baya Ndar ɗum non koto Saint Louis ɓe garti e pijirloɗe Baya toon e ko nandi hen ko ɗum jetal natal ngal holliri en jahat e jaynde Le Point alors jaynde Le Point ɓe ndawri ko oɗo mo ganduɗa ko Mamadou Dayité ancien conservateur de la propriété des droits kam ko non bona arta e ko nandi hen ko ɓuuri yaatude en gandi noon caɗele leyɗele actuellement na teska no fewi ɗo nder leydi Sénégal ha saabi en gandi ko yowti e cornice o ko ittete toon tanreji ganduɗa heɓa na heɓirani rewani lawle ko nandi hen jaynde ɗum woni ko arti roi ena ƴewata jaynde wonde alors levé ɓe garti joni mbaylani jaɓɓal ko oɗo campagne agricole 2024-2025 la part belle des femmes ɓe kultino rewɓe kam ma jeguen koye mabɓe no fewi en ji ɗum ko natal rewɓe taw noon ɓeɗon kam ko remoɓe ɓe nandani am e Fatou Diulde ka mbo wino am no mbay naɓa ga foof ma Moussa ɗum ɗo nak ɓe ɓuuri men wonde jamba ɓe o jamreɓe de so tawi wiyama journée mondiale de la femme ɓeeɗo ko ina jogui hen gueɗal vraiment gueɗal manggal ɗum no hulita maɓe guittane gueɗal manggal machallah kañumen jiito koye mabɓe e nder gollal ngal ɗon gaɓe mbaɗata kañumen ɓe garti
e lagda guerre numéro 2 kali nan odo samba tawi suudu dumbir dundu rebes en jewata jaynde wonde jaynde 24 kanyumen mbaylani jabal be ngarti ko jagordo kam ko woni Moussa Balla fofana ka natal makko woni ni e fittobe dum non ko ko yowti e njullugo wadno hanki tonto mbabas ngam waylude on don non environnement en bayi tarendi ko nandi hen en ji ha joni natal gi marissanya giron en gandi so yalti ka dar konguli mum ko musde ko nandi en kam ko non tano taga kam ko non kam ko wadi e ran ko yowti e catastrophe environnementale tiadeli to bangi a tarin e ko nandi en kam ko non yidde makko de commission d'enquête parlementaire udite ko yowti on don alhari do woni yidde gi marissane en di natal lamdo leydi senegal wondude nana ko fu ado kany woni lamdo leydi ha gana dum non ko jillu sehila gal ha ni jokkondiral gollondiral hakkunde senegal e gana do woni fandare mo dum non ko tiagal de uti nigeria kam ko lamdo leydi meden basirou jomay fay en jawtat e jaynde le soleil kanyumen be ngarti ko hajju popa ngin o do saha hewbe non dari mo korej meden isa yonko be egal mom be nyaaganobe be mbada pèlerinage dewda lawol kanyumen dari men no fewi o do saha hanki hay kabruji kebaari be kolluti o do saha sukaabe nana mbada inscrire listeuji ngam rewnude lawol evenement o dum non ko seppobe waldobe to bangen ndiyam kubbam hani kay bom e ambulance ba hanki be kolluti ambulance uji jeedidi je set dum ko jeedidi mashallah nganda hore ma no fawa wallide be to bangé cielal e ko nandi hen te bannaka be kewi yadu kede ko koyde be mbara marche mo nda kadi ndeysan yodi le fe ko seppo machallah yidi tan yo Allah jabat be kanyum enne amin jaynde rewmi quotidien kanyum en be ndawri ko nogas e didi dum non ko pellite badde fayde ettare ngam habade kala ko yowti e ilam ndira bon limbo senegal dum non en gandi ilam so wadi hande o hewbe ko tiadele gonata be don donka jaltu galleji mabbe wadbe ndiyaka ndiyam ni luppita galleji mumen dum en ji enen fof en jiri giti menen sabo kala saha ndungu non dum woni keblante en gandi en amti tobde en der may kono non tobo ngo kam burata e mataw ko cote joyen e ko nandi hena jaynde arti ha joni e ko yowti e lagde guerre numero 2 kali nane odo saha e tiadele woni en yewat jaynde wonde enquête alors jaynde anke ndawri hande ko dum ngaduda kanyum wondo do mawdo jagor parce que actuellement ko Ousmane Sonko on do am ba o do saha holko woni jang mum to bangi dawrugol e ko nandel so tawi ko podda yaltude APR wada créer parti hore mudum en ganda en tout cas do ko haade dum kam jabbe mudum machallah wala be jabbino ko o do ngaduda kanyum Cheikh Oumar an kam ne holliti darne mudum gollandirde Amadou Baabe de opposition ja pouvoir e ko nandi hen Amadou dal o do sa kam siwa andi holto fay e ko nandi hen be ngarti grand place avec le directeur des médias invest e konan nko Alassane Samba Diop kanyum be ndawri hande en ciewata jaynde wonde alors Dakar Presse be ndawri ko do nganda kanyum woni Khalid General de Mourite Serigne Muntaha Bashirou Mbake on gandi ko noddunodo wurongo Touba mbade khasidaaji be ndutto e Allah dum non ko toraade ha ni ndungu naten hen jam jaltene na jam inshallah maggal également toronol bisnguldi ndanya jam habade fitunaaji e ko nandi hen hollitam non odo saha journée o kam machallah ko wono journée khasidaaji Serigne Touba e ma be jangi e ko nande be ndutte Allah hollitam odo saha kam Touba e kala do Mourite woni notima kon don noddango Khalife General de Mourite en njawtat e jaynde observateur alors observateur en ji mawdo jago leydi Senegal dum non ko yowti e conférence mo wadduno e Jean-Luc Mélenchon kanko gandi conférence wada ko ton dudal jabaade Tianto Diop kam ko non darni on don Jean-Luc Kanyubi kam ko kam ma dari ha joni wallide de batti gorkati en Ousmane Sonko non kam ko kam wirum ko enen en dañi notre manière de gérer
ko yewti e debbati gorkati o sexualité ko nandi en dum non woni o do sa ko addani Ousmane Sonko tiadelnde wonda hande o yimbe mbadi hen réagir commentaire uji e ko nandi hen Sonko tolérance zéro ben ngarta hen no hanirtani en ji également mo ganda ko lac de guerre numéro de tiadelle mudum en kali nan en ngarti nen en jahat e jaynde banaka wotti Ousmane c'est pire halama de ngida yimbe mbadi statut panafricain mais wote wa sa parle en limoges na hala vraiment africanité mais no yodi naga yodi machallah mi ngam ñot bani en ngay solo jabi Ousmane ko jon taado alors en jaat e jaynde libération kanyum en be ndawri ko yuuti e daynoje ablay no de ñani heew senegal o do sa seeda fu be pawo jung wala tan trafikaji bien noir e ko nande en parce que tan ko boyaade he hanki o wala cengini fawi junga dum non ko drogue e ko nande en no dum wondo ko yoti e calis bien noir debi kalen hala daynoje dum non o do saha kam no jokki nangi taw non quantité o hewat également so ewan to bangi coppere du calis ke wona to be nangi ko didi pichal dietate kilogramme de cocaïne wonti tiadel dal vraiment parce que actuellement comme drogue on a natin ni Sénégal coke no wayna hunde no webi dal vraiment lac de guerre numéro 2 en garté makko sourou dumbirde ko nandi hen également mbobas dum ko jagor do Moussa Balla fofana toto woni ganda hore ma to wanno jilludum ko tonto mbobas e yidde mudum waylude on don e tefannu en ewata jaynde le quotidien ay ebe ngarte Ousmane Sonko déclaration politique générale mo foti wadjo e ko nandi hen do woni ko jaynde arti be ngarte également e lac de guerre en kaynan en ji également o do ganda ko natal lambe leydi meden Bassirou Diomaye Fay e ko nandi hen en ewata jaynde info alors jaynde info be ndawri hanté ko do campagne agricole 2024 de colletti odo ma ganduda kam mbieton do en natal makko bon hen wada golli ke paydin wol mbenni kay lamu leydi Senegal odo sahanno dari nga wallitde ustude tiadel yodo be ganduda ko remobe ndi également Guy Marie Sagna hanki non Ablaye Moussa Kebe wondo nyalawma tedeni har kono ko yuuti e habade rafi hypertension artérielle tigi voilà el kebi hen ni hay journal men 13 haldude e docteur odo ma ganduda ko docteur dem artenin men e holko addata rafi o na rafi o rentorte également hiwi tiadelte également kala mo jiida hande o rurde o do rafi mais hollitama non wallaten yimbe ko yaader wada consulte seeda fu bandu maada ciewa voilà do tension ma tolni dum woni hay également ko yimbe mbi'a ko yo wadde ngam dadde on don rafi hypertension artérielle fu fulbe kam beto ko tension e ko nandi yet voilà do woni inde nde ena ciewat jaynde bus bi le jour kanyum en be ngarti ko dossier ifon non de to balena wano tiadel de wondo ko yewti affectation do ngandak Ismaila Madiof Fall ningno be darni murum e ko nandi hen be ngarte ifon on don dossier ko nandi hen ji également Moussa Balla fofandum en kali dum nani également en ji ko yewti e on don ifon ha joni be ngarti hen no hanirta ni lac de guerre également en ngarti hen en ewata jaynde on ten alors jaynde on tient ben dawri ko yi ay lafkay lafkay wuto jaydi dum do nan na yodi ha vereje de ko cache e makko déclaration politique générale dum non be bindi hanni ko heñar Ousmane Sonko tigi Sonko sa presse woni ko be ndawri en ji chef de l'opposition Amadou Baoudo Sayen ci wa andol ko woni destin makko politique e ko nandi hen en ji toya également lamdo leydi Sénégal visite de Diomaye Faye o Nigeria Ghana dum non ko tiagal de iwti Nigeria kan den ya bani jabba jabbugal mawgal tonto Ghana nyaloma hankio en jewata jaynde révélation alors jaynde révélation be ngarti ko Marianne mbo pop ngin pèlerinage baratedo e ko nandi en seppo be o do saha be ndari ma lang de on non kew kew waawa rewdi lawol be ngarti e Medina média plutôt page Facebook mbo leral woni ko wada bloqué sur interview des lobby homosexuel do woni ko be ndawri nyalawma hande o be ngarti a joni mbobos en kalinaane en ewata jaynde le regard be ngarti ko scandale
wala mi ngat ko scandale ko yuti economy on gambi men dal o do sakam ko hal scandale tan sen 40 bangé scandale tan révélation scandale révélation et cour des comptes également wala épinglé balli mabbe ko wulbe ben fete ko ndente ha vraiment parce que actuellement comme mi fondi mbo yida tiadele fof jidda tiadele fof adandi wala ndente dal ko dum buri jande les éco en je wat jande les éco alors ben ngarté lac de guerre numéro 2 ben ngarté woro ben ganda on ji photo sa yi ma ganda o do vraiment ko tiadele wodi amadou badi anda wala anda so tay ko podor créer parti mourou wala nek kedo do APR APR non kam ko tiadele kon banaka banaka dum ar way dum nyaawde de ah ar way dum nyaawde de bi ah e hanno revider ti to kon ar way dum nyaam ha tawra am plateau gaay d'accord mo ne uddi len jaynde record. Alors, j'ai des records, ben garde quoi choc ice picking, on doit des tenguet FC, dum non que putital mata ou mangal, pas d'engal ne wondo enen kamare ou bien enen computer qui nous fait ouvrir bangé, ganda ko wuni sport, tu as fait la balle qu'on entend à Canton, Robin j'ai des médias à vouloir musa que beha gongol inshallah on jaga. Inshallah, mashallah banaka, modern diwa di fight nous fait, mi lachuma mbada souffler. Tawata kam ga e plateau ko non na en attendant in wayno in joki ko yewti e rubrique ji ya meden bon ne kadi in jogi ya gede kewde de ganda hando to bangé actualité holno fiiri eden bayen kadi ya haldi ko heewi bon jaa tonto régie ngaden e rubrique meden éphéméride